Bisimilla, eɗen janga maqama, eɗen jaare al-Maghribiya. O wi, "Fa amara kullum minhum," kala goto e maɓɓe yamiri, "abdahu," maccuɗo muɗum, "an yuzawwidahu," nde yoɓnatamo, "ma indahu," ko woni to muɗum. Fa ajabahu, yoɗimo, as-sun'u, gollal moƴƴal ngal, wa shakara, o manti, alayhi, e dow moƴƴal ngal, wa jalasa, o jooɗi, yarqubu, omo tombo, ma yuhmalu ilayhi, kone ronde fewde e makko, wa subna nahnu, minen min dutti, ila istisarati, e irtugol mulahi cafɗi al adabi gandal, wa uyunihi, e cewɗe gandal, wa istinbadi, e ɓulɗinade ma'inihi, ko ɓulata e gandal, min uyunihi, immorade e beeli muɗum, ila an julna, hamin jirli, fi ma la yastahilu, ko wencorta ko bilin ikasi e wencitede, fi ma la yastahilu, ko bonata bilin ikasi e wencitede. Ka qawlika, ko wayno konngol maɗa, sakibu, banjuɗo, kasin, verre, sakibu kasin, sa wenciti joni aɗa wawi jangude kasin o ruttuto caggal. Fatada ayna, min noddodiri, ila an nastantija, nde min ɓulninto, lahu, wonande ɗum, al afkara, miijoji, wa naftari, amin pefindo, minhu, e muɗum, al abkara, bombi. Ala an yanzima, nde yuɓɓata, al badi'u, puɗɗotoɗo o, salasa jumanatin, peme tati, fi iqdihi, e cakka muɗum. Summa tatajarraja, refti taggodira, az-ziyadatu, ɓeydale, min ba'dihi, caggal makko. Fa yurabbi'a, nayɓina, zu maymanatihi, joom naamu makko, fi nazmihi, e juɓɓuki muɗum, wa yusabbi'a, jeeɗiɓina, sahibu maysaratihi, kettuɗo nano o, ala raghmihi, e dow weli añi muɗum. Qala rawi, kabro o wi, wa kunna, min laatinoma, qad intazamna, min juɓɓima, iddata, limore, ashabil kaffi, ashabi il kaffi, peɗeli newre. Wa ta'allafna, min gowodiri, ulfata, gowodiral, ashabil kafi, ashabul kafiya. Fabtadara, yacci, li idami, sibi mawnugol, mihnati, jarabu yam, sahibu maymanati, kettuɗo mi ñaamo o. Wa qala, o wi, lum fel akhan, bandiraɗo, malla caftuɗo. Wa qala muyaminuhu, kettuɗo mo nano o, ñaamo o wi, kabbir, mawnin, raja'a, jortade, ajri rabbika, baraji joome. Wa qala alladhi yalihi, dewɗo e makko o wi, man yarubbu, kala mo ne ne'a moƴƴere, ida barra, so moƴƴi, yanmude ɓeydoto. Wa qala al-akharu, goɗɗo o wi, sakkit, deƴƴin, kulla man namma laka, kala mboɗkinanɗo, takis, joƴa. Wa aftatin nawbatu ilayya, tuur yetti kam, wa qad ta'adna, wa qad ta'ayyana, taw toɗɗima, nazmu, yuɓɓude, as-simɗi, cakka, as-suba'i, jeeɗa wiyo, alayya, e dow am. Falam yazal, serani, fikri, miijo am, yasuqu, ene tafa, wa yaksiru, ene hela. Wa yubri, ndo, wa yusri, ene alɗa, wa yu'siru, ene tiiɗire. Wa fi dimni dhalika, e nder ɗum ɗon, astad'imu, mbeɗi ñamminino, fala ajidu, mi dañata, man yuɗimu, wone wallami. Ila an rakada, ha deeƴi, an nasimu, hendu moyoru subaka. Wa hashasa, toɗɗi, at taslimu, jebbilade. Fa qultu li ashabi, mbimi wondiɓam, law hadara, sinno tawtoranoma, as-saruji, biyeteɗo saruji yanke, hadal maqama, nde ɗo darorde. La shafa, o safranno, adda al uqama, ñaw cattuɗo o. Fa qalu, ɓe mbi, law nazalat, ha sinno ɗum ɗo jippima, bi Iyasin, gorko ne wiye Iyas, la amsaka, o jogittono, ala Yasina, fiɓtare. Wa ja'alna, min naati, nufidu, amin banja, fisti sa'abiha, e sattugol muɗum, wa istighlaqi, e uddugol babiha, damal muɗum. Wa dhalika zawru, oyo juurotoɗo, al mu'tari, paliɗo, yalhadna, omo leƴƴoro men, lahda, leƴƴogol, al musdari, koynuɗo. Wa yu'allifu, omo tafa, ad-durara, kanŋeji, wa nahnu la nadri, taw minen min ganda. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.